derraɓe julɓe iga Allah ceniɗo tagi duniya o waɗi yimɓe ɗon her duniya man ɗo yimɓe lattake no ɗon no juroro be kuje goɗɗe feere ummatoje lattake no ɗon no juroro be juro amma juro be parnoraki man ɗo lattaki yimɓe ɗon juroro be mawnugo ɓandu wiyatake oɗo lorɗo ɗo o ɓuran cewɗo walla cewɗo ɗo o ɓuran lorɗo ha ɗabiya ɓiɓɓe adama en walla no yimɓe darata yimɓe lattaki ɗon no parnoro be majum be mawnugo ɓandu walla famɗugo ɓandu e noon a tawan yimɓe parnoraki be o dammuɗo ɓuran juɗɗo walla juɗɗo ɓuran dammuɗo e noon a tawan yimɓe parnoraki be calaje o saare mum mawde ɓuran o saare famarde walla o saare famarde ɓuran lattiɗo o saare mum mawde a tawan ɓurnal fuu iga ummatoje ɓoyma be ummatoje gondaɗe be ummatoje garoje fuu a tawan yimɓe ɗon juroro ɗon parnoro be andal be andugo ɗo wiyete yimɓe ɗon parnoro be majum yo andal ɗum latti hunde farnirtode iga ummatoje caliɗe be ummatoje gondaɗe fuu ko waɗi yimɓe parnorto be majum gam be andal ummatoje jata yeeso yeeso a tawan ummatore ko nde to andal ɗon ha maare a tawan nde ɗon dilla yeeso kanjum yimɓe parnorto gam majum gimowo wi andal ɗum hunde latti ɗum jaage andal hunde teddinande ɓi adama ɗaɓɓitin andal lattingal ngal anduɗa nafete fu ɗaɓɓitingal ngal teddinte ngal hokkete darja yo derraɓe to ɓi adamajo oɗon andino andal man ɗo maɓɓitan hakkilo mako ko latti o maɓɓiɗo to wodi andal a tawan hakkilo mako maɓɓiti to hudan be zaman o hudan be ummatore ɗum andal duniya ɗum andal dina fu a tawan wodi maɓɓitare wonan her mako e noon andal waran farta ñibre lattiɗum jahilare gam to jahilare ɗon ha ummatore nde haɗan ummatore man dilligo yeeso amma to andal ɗon a tawan ummatore man dillan amma to jahilare fotan ɗum dina walla ɗum duniya fu a tawan ummatore man tumde ɗon ɓaawo kanjum africa ɗum soyde andal waɗi africa tumɗon laare ba ɗum continent wa ɓaawowa ɗum soyde jangirde woni her africa to nan wala ko africa wala yo gam himmiɗinago andal a tawan sharia himmiɗinake be ɓiɓɓe adama en sey andino e ko hollata en sharia himmiɗinake be andal kalimawol aran torƴingol ha nanɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wakkati jibrilu jippi ha mako jippande arande kalimawol tefgo andal kanjum wiyete surawol iqra bismi rabbika alladi halak ayaji joyi jippiɗo annabijo aran jippiɗe ɗo ko jippiniɗe tefgo andal ɓi adamajo julɗo fu sey tefa andal e waddi bo wasila ɗume tefrata andal man kanjum wiyete bindirgol alladi allama bil halam bana wari ha surat iqra kañum aicha fillani en ha imamul boukhari filli hadisol man o annabijo sallllahu alih wa sallam lattake no ɗo wara rewa allah cenɗo ha garu hira ha ñandere wonde feere annabijo annabijo sallllahu alayhi wa sallama o juha be ñandere wonde feere malaikajo wari dow maako malaikajo wan wiyatamo iqra hande tati ɓiɗɗimo yoofi ɓaawa ɗon o wi iqra bismi rabbika alladi halak ɓaawa ɗo annabijo e malaikajo man yoofimo ɓaawa ɗon jangi suurol man dow maako bana imamul boukhari be muslim fillani en yo ɗo ɗon holla en himmiɗinago andal ha dina silama kat bo ɗon holla en himmiɗinago andal ha dina silama annabijo min mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o wari oɗon andina yimɓe na o wari ɗo annabojo cokum noon o ɗisi oɗon andina sahabu en maako kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo ɗo bo holla en himmiɗinago andal man ngam majum allah ceniɗo nde ɗon manta annabijo wi nder sifaji annabijo o kanko ɗo lattake wa yuallimuhumul kitaba wal hikma oɗon andina ɓe deftere ko sawi her deftere o fistana sahabu en e ko sawi her sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam o fistana ɓe alhaali bo ono lama ummatore umma binkere nde windata nde jangata kanjum allah cenɗo huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan amma be man fu yatlu alayhim ayati oɗon janga dow maɓɓe oɗon andina ɓe oɗon fistana ɓe ko sawi her latti ɗum ayaje bane oɗo bo himmiɗinan en holla en himmiɗinago andal aran aya andal jippiɗo annabijo ɗiɗaɓre bo annabijo sallllahu alih wa sallam bo jooɗi ɗon andina yimɓe e ɗon kat bo nder ko hollata en himmiɗinago andal ha dina men dina silama a tawan
iga aran silama ɗo ɗon haɓa be ɓi adamajo windata jangata ɗo silama ɗon haɓa be majum nder ko silama haɓi be majum ha aran silama wakkati konu badar waɗi en andi heferɓe ɗuɗɓe daha her konu badar man ɗo warti ko moye sotto warti annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɓe sahabo en ɓe carwotiri ɓe gartiri ɓe mbi cottari yoga heferɓe ɗo ɓe andina lattiɗum yoga julɓe ɓe anda windugo ɓe jangugo ɗo ɓe andina ɗum windugo ɓe jangugo to ɓe andini ɓe ɓawa ɗon lattoto ɗum cottari maɓɓe ɗo bo holli en annabijo sallllahu alayhi wa sallama haɓi ɓe soyde windugo ɓe jangugo e ɗon kat bo nder ko hollata en andal kimmiɗini ɗum ha dina meɗen waɗi ha deftere allah cenɗo ɓe ha sunna annabijo yimɓe andino e manti ɓe lattiɓe andintoɓe man e ɗon bo holli darja ɓe lattiɓe andiniɓe ngam majo annabijo sallllahu alih wa sallam allah cenɗo wala ko umrimo o ɓesdoro er hunde man sey er andal ngam majo allah cenɗo wi wa qul rabbi zidni ilma tora allah cenɗo ɓesdane andal wala ko annabijo tori allah cenɗo ɓesdanamo sinagal jiha andal man e ɗon en tawan silama hakke ɓamtugo andal nde allah ceniɗo seedni hoore muɗum wala deweteɗo se kanko ɓawo ɗum seedni malaika en ɓawo ɗum seedni lattiɓe marɓe andal kanjum allah cenɗo wi shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi ɓe jawmumen andal bo ɗon ceedi allah ceniɗo feere mum wala deweteɗo se kanko ɓawo o seedani hoore mako malaika en bo ceedanimo hakke margo darja andal bo allah cenɗo wi jawmumen andal bo ɗon ceedani allah ceniɗo bo o deweteɗo feere mako ɗo ko nufa ha ɗo andal lattingal andal dina ngam majo ibnul qayyim rahimahullahu taala nde wari ha aya kaɗo oye aya kaɗo ka ɗon holla en darja andal be jogiiɓe andal be allah ceniɗo kanko o seedani hoore maako ɓaawɗon o ɗiɓɓini be malaika en maako ɓaawɗon o waddi lattiɗum marɓe andal lattiɗum anduɓe andal dina bo o seedni kamɓe bo o senniɓe ɓaawa o seedni malaika en ibnul qayyim wi ɗo holla en sennugo lattiɗum ɓen jogiiɓe andal man e allah ceniɗo addiliɓe e lattake seedam ko allah ceniɗo bo kanjum wiyete seedam ko ngu lattingu laamngu ngu seedam ko mahangu dow adilare e ɗon kat bo ngam himmiɗinago andal a tawan allah ceniɗo riiwi hakkunde anduɗo be mo anda ko nde ɗum fotata o janguɗo ko seeɗa o bo janggay sam allah ceniɗo riiwi fotgo hakkunde maɓɓe kanjum allah ceniɗo wi qul hal yastawi alladina yalamun walladina la yalamun ɗum fotata ko gande kake ɓeɗa taw en jahilijo aaƴan wiya korijan modiɓɓe walla wolwan ko modiɓɓe bolwata amma tawan janguɗo be mo janggay kam ko nde allah ceniɗo riiwi kanjum man ɗo ɗum fotata ngam majum a tawan hakke himmiɗinago andal rawandu lattindu andinandu loohago kayru to ndu loohake a ñaman to lattake ndu andinaka ko ndu loohake sariya waɗi a ñamata ko waɗi ngam himmiɗinago andal man ngam majo allah cenɗo wi yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma allamtum min al-jawarih mukallibin bimana kala dawaɗi ɗi andinɗon walla dabbaji ɗi andinɗon loohago man to loohanake on ñaman amma ɗi on andinayi kam on ñamata ko waɗi ɗo bo allah cenɗo sendiri hakkude anduɗo be mo anda latti ko ha dabbaji bo anduɗo ɓuran mo anda e noon wari ha sunna annabijo sallllahu alih wa sallam bo hadiseji ɗu jur ewni ɓiɓɓe adama en andino e manti andanɓe man bo nder hadiseji man hadis abi hurayra annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ko moye nangi laawol ɗon ɗaɓɓita andal her maagol yiɗi ha andino andal ko laaranigal jiha dina allah ceniɗo hoynanan mo laawol yaago aljanna e ɗon wari ha sunanu abou daoud annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi hakke sembiditgo andal be margo andal darja goɗɗo to ɗon ɗaɓɓitoya andal malaika en ballina bileji maako ngam malaika en ballina bileji muɗum ngam yerdago ko o wiyata on lattiɗo dewo e ɗaɓɓito andal man kat bo wari hara gare hadisol man annabijo sallllahu alih wa sallam o wi on ɗaɓɓito on lattiɗo andinowo yimɓe andal malaika en be ko woni her asamanji be ko woni her lesdi fuu ɗon toranomo yaafuye ɓawɗo annabijo ko liɗɗi gonɗi ha nder ndiyam ɗon toranomo yaafuye ɓawɗo annabijo timmitini hadisol man wa innal ulama hum warasatul ambiya bimana mallum en walla lattiɓe andiniɓe kamɓe ɓen dontata annabo en kal ko larani kuuɗe annabo en andingo yimɓe yo gam himmiɗinago andal umar ibnul khattab woodi mo waɗi gouverneur ha wuro wongo feere ha makka wakkati o ɗon no khalifa ɓe gariya umar ba ɓe ha ɓe ñiga goɗɗo man ibnu abza inde maako an ka a waɗi wayne nini wayne goɗɗo man o maccuɗo o waɗi ɓawa ɗon umar jaabi ɓe wiyata inna allaha yarfahu bi hadha ilma aqwama wa yadau bi akharu andal ngal ɗo ɓangta ko lesɗo fuu ɓangtoto umar wiɓe
en ko lattiɗo ɓantiɗo bo to andinaki wartan goɗɗo mere yo ɗo bo fuɗon honla en himmidinago andal man ko goɗɗo o lattake o leesɗo to andinake a tawan o towan ha latti ɗum ummatore ngam majum Fudayl ibnu Iyad rahimahullahu taala o wi wala hunde lattinde ɓaawo annabangal ɓurande teddugo bana tefgo latti ɗum andal. Imamu Shafi'i bo wi tefgo andal ɓuran nafila o wi wala hunde lattinde ɓaawo farillaji ɗiɗo bana tefgo latti ɗum andal. Yo derraɓe ko gadduɗen iga ayaje be hadiseji ɓe boliɗe modiɓɓe ɗo fuu kolli en dina silama ɗum dina ewnan ka ɓiɓɓe adama en andino na ɗum dina mahaka dow latti ɗum dow jahilare. Dina silama yiɗa jahilare amma ɓurnal fuu a tawan yimɓe lencitiɓe her dina man kam tawa ɓurnal fuu jahilare bo ha nokkure man woni bana dina silama ɗon ewna ha jahilare. Alhaali bo dina men dina silama ko ka jooɗi ko ka wangi fuu kanka kam ka ɗon ewna ɓiɓɓe adama en andinoka e ɗon andino bo ande goɗɗe feere na andal dina man ton na andal dina man tan. Ngam majum dina silama solni dow andal bana janguden ha ko sali. Ngam ko waɗi bo dina silama accu solni andal dina man solni andal gongal feere bo ɓi adamajo andinto ɗum to lattake andal man nafuuda magal loroto dow latti ɗum julɓe. Ngam amma ɓurnal fu nastiji ɗi janguden ɗo kam ɗon herori ɓe ande sharia amma modiɓɓe piti modiɓɓe mbi ko andal na sharia ɓi adamajo andinto amma ɗon nufi be magal ha wallita dina be magal kangal bo ngal nastan nder andal lattingal nafowal ɓi adamajo andintogal nastan nder man andeji lattiɗi gondaɗi ɗi ɓiɓɓe adama en jangata ha jangirle bana andal ko larani haala physique haala chimie an ka ande lattiɗe garɗe ɗo julɗo andintoɗe wala ayiɓe her majum. Goɗɗo wiyata kay ɗe kam ɗe tana julɓe walla ɗe hefere mi andinta ko ɗe la an julɗo kam kala andal gaddal ngal nafuuda ngal nafan ngal torrata ngal jiha dina ma fuu a andinto ngal e noon bo a waran andinagal yimɓe to lattake nafuuda ma ngal waran her dina be duniya e ko waɗi bolluɗe ɗum bo ngam dammuɗe andal man ɗaɓɓa maɓɓitiggo ha sawere warande ɗo anɗe man fuu maɓɓitan dammuɗe muɗum yimɓe jaha jangoya her latti ɗum jangoɓe man tiiɗa her latti ɗum tefgo andal man. Yo derraɓe ndano dina solni dow andal amma a tawan yaake feere goɗɗo wiyan min kam jottana mi andintako minna jottana mi mawni a tawan ngal jiya duniya ka o mawnata to filo o filata to jahale o yahata fuu ɗo kam oɗo yiya ha o nayo ha o mayama ɗo kam accata ɗum amma to lattake ngal jiya andal mbiɗamo andina na hoy deftere ma janggo ƴam dinama pinditira dow maka keɓa anda no kurata o yana mi mawni min kam na ɗum salake yo ɗum ayibe andal goɗɗo mawnata her maka. Sahaba en ɗo pat ɓe mawɓe ɓe nasti andal man Usman nder modiɓɓe Aboubacar modiɓɓe Umar ɓe pat ɗum modiɓɓe sahaba en annabijo sallllahu alayhi wa sallam amma ƴamne nde ɓe puɗɗi andal man ɓe fuu ɓe ɓuran duuɓi capantati e gelle ɓe ɗo keddi be annabijo toon igamo capantati e juytati e jeegotati e jeɗɗi amma to a jangi ɓawɗo ɓe mbiya wa kana min fuqahai sahaba ɓe lattake bo nder modiɓɓe sahaba joni ka holli en konngol ngol ɓi adamajo lismo to wiya min o andal salake yam kam ɗo kam ɗum fewre o jogi andal kam nde o yiɗi fuu o ƴaman o humpititto o mandoto o huwan ngam ko larani gal duña mako kande dadaymo kal lahira bo ɗum daɗatamo e ko waɗi bo sakko ma andal lattingal margal alaga be aqida ɗo siye ɓi adamajo andinogal ɓawɗon marɗum alaga be julde mako be suuma e mako ga nabijo sallllahu alayhi wa sallam wi talabul ilmi farida tefgo andal ɗum farilla sakko ma andal lattingal fiyanangol man ngal fiyanan mo tossilam ngal jiha tawhidi mako kangal kam ngal wajibi dow mako. E ɗiɗaɓol bo nder ayibeji gaɗata ha ngal tefgo andal ha meɗen ɗo yimɓe ɗon jawa jawum ha tefgo andal goɗɗo masalan o janga hitande kitale ɗiɗi noon o darna o janga kitale man o ɗuɗɗina ɗe o janga bakin duuɓi sappo jaw heɓa andal boɗɗum o darnas saka to lattake o fasiyantejo ɗemgal mako lamgal kam o yiya kanko bona o warti mallum alhaali bo deftere woore walla defte ɗiɗi o jangi ɗum ɗo bo nder ayibeji to a jangan sey luggitiɗona her andal man janga jur to a wiya wolwan to a wi ɗume fuu sey latto ɗum ho a zamanu en ɗon giya kala kuuje gal duniya ɗo ma kala goɗɗo to fetora gal majo a tawa ɗo huwi zamanu juɗɗum to a nani inde mako amma gal andal kam tawa goɗɗo huwa hitande kitale ɗi noon kañum bo sakko ma ande wasini fita wari ha réseau sociaux tawa andamo sam walla o jangi hitande kitale ɗi ɗo wara o yiya o wolan ko larani haala dina yo ɗo bo boofi ɗon gaɗa gal jiha julɓe gal majum ha goɗɗo wolwana dina ko anda annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ko moye fewanimo oɗon amdi faliyata bawwa maqadahu minan nar yo ɗo sey yimɓe pinta dow majum e ɗon kat boɗi tataɓol man nder toɓɓere giɗɗen fidditingo yimɓe
ha men yimɓe ɗon dammini andinago be andingo yimɓe ɗon dammiɗi her majum en cappiɓe nane to a tawi ha nokkure ha extrême nord ha marwa ha kaza tawa yimɓe ɗon dammiɗi gal jiha jangugo diina yimɓe ɗon dammiɗi tawa goɗɗo oɗon duuɓi oɗon juula ko andani julde maako oɗon juula duuɓi 30 50 ha 50 hunde wande mere waɗa wonna julde maako o téléphone o ƴama hunde ɗo nini ha jaboɗamo tawa ɗum hunde lattinde famarde to a acci o andande yoɗo bo ɗum ayibe mawɗo gal jiha diina sey yimɓe pintana ɗum ƴama kumpito laɓɓitino her majum e ɓurnal bo fuu tawa soyde andal man ɗon ukko ha bana mbiɗen nane ha latti ɗum her julɓe goɗɗo tawa duuɓi oɗon juula wala ko andanigal ko larani haala diina mako gal jiya aqida o anda o wa'ititto shirkuji o anda gal jiya tokkago annabijo o anda o wa'ititto bid'aji o anda o nayejo noon oɗon rewatana Allah ceɗo o anda yo ɗo fof ko waɗi ɗum soyde andinago andal man yo ngal wari ngal ɗo torra ɓiɓɓe adama accugal andal duniya bo diina ma andaka dunya man bo andaka ban noon goɗɗo o janggay ha yake feere kam ma ɓikkon mako bo o sublantako ɓe ko tawimo noy o min mi jannguɗona sakko to waɗi jawdi seeɗa kam min kemmiɗo mi jannguɗona yo hada kalamun batil ɗo boliɗe ɗeɗo hanayi so yimɓe kumpito koye muɗum tiiɗa sakko ma ha men ha extrême no ɗo janngirde ɗo famɗi ɗiɗor jum fuu janngirde gal diina man wala janngirde gal duña man bo ɗum wala yimɓe ɗon giya ummatoje ɗe gondi tiɗɓe ɗo janngirde man no janngirde man dilliriɓe gal jiha yeeso yo ɗo ɗum a yiɓe lattiɗo ma pindijo yo ɓawa ɗon derraɓe ko giɗɗen finditingo yimɓe ɓi adamajo o andino andal lattingal andal diina kangal wiyete hoorewal ngam kangal ɓi adamajo hebrata rewra Allah ceniɗo be magal ngam magal Allah ceniɗo tagima Allah tiɗo julɗo ngamajo Allah ceniɗo wama halaktul jinna wal insa illa liyabudun yo ibada bo heɓata ko sey to a laɓɓitiɗi dewal ma man be ƴamgo be jangugo to a mawnitorake ɗiɗor jum fuu wala ka keɓtata ha nder ngendam ma ngam majum ɓi adamajo julɗo o haɓa o tefa andal lattingal laɓngal o tefa latti ɗum diina latti ka laaɓka o jogo o rewra Allah cenɗo be majum ngam hujjani wigo mi mawni walla mi naybi walla ɓikkon mawni kam wonata ha nder hawrire kam a jabata ko malaika en banni ngam malaika en kam ɗo ƴami man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuk ɓe ƴamata a mawnina a pamorona kaza ɗo kam wala haala maɓɓe be maka eno keɓtirta ɗum bo aɗon heɓtira ɗum be tefgo latti ɗum andal yo andal lattingal kimmiɗinigal bo andal lattingal tawhidi ɓi adamajo andangal no ndewrata Allah ɗo noyi o rewrete tawhidul uluhiyya tawhidul rububiyya tawhidul asma was sifat ngam to anda Allah no rewrete a do'an tawhidi man ja ukkoyoɗa ha shirku mbiya ɗo rewa Allah cenɗo e noon kat bo andal ɗiɗaɓal bo no tokkortoɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam to a tan bo a rati a tokkoto bid'aji warta banguɗo fuu aɗo tokki anani gal wasu yeyi fuu a dilli aɗo tokki ko waɗi nga anda moy tokki annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum fuu soyde janngirde waɗi ɓiɓɓe adama en ukkotogal toye fuu ɗo ngam ɓiɓɓe adamajo to o jangi o andi ko o jangi kam wala koko sargata mo no hunde wangiri no waɗi fuu kanko ka o andi modiɓɓe wolluɓe dow man kala ɗume bo fuu o andi e o joɗɗinta ɗum ngam majum andal man bo ta tefat ngal ɗo modiɓɓe mbi tefngal ha anduɓe ngal tata janngo ha lattiɗo gumejo walla buudejo to o janginima duuɓi ɗiɗi tati o ekkitine kuugal man warta andal man ngal halkima walla bo goɗɗo mo anda ko ɗume yake feere goɗɗo anda ko ɗume wongina hoore makko bo anduɗo goɗɗo wiya jangan ha makko ɗo bo ragarema ndeya ukkoyo ha ko hanayi yo ngam majum derraɓe sey ɓiɓɓe adama en tefa andal andinogal ande man bo ɗiɗi fuu ande duniya be ande be dunya man fuu ande diina be ande dunya man fuu ngam ɗe fuu Allah ceniɗo manti anɗe man e noon bo anɗe man bo fuu to ɗe nafan gal jiya ko larani diina ɓi adamajo andintoɗe wala ayibe woni her majum Allah cenɗo fo nder her majum عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم ويرحمني ويرحمكم